Bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam bandiraɓe yeɓoɓe ne ayaw titonde tv en jetti debbo gorko boɗejo ɓalejo ɓutto cewɗo jol dabɓo moɗo suka salminamoɗo salmite welto weytoɗo woni wayrede kono nani waylare deƴƴere jeeyaka yejjidde jeeyaɗo jeeya ko roni saaha ko tambi sinno ko sagam ñalawma foof garten weltinde bandiraɓe e haltidde mumen gonwole e golwole ne tawro ko noon windirade sifori tigui hande noon bandiraɓe koko ɓuuri jojjude garɗen nde tawno joljole hande e nder oɗo saaha ko dawrugol woni élection locale le 23 janvier 2022 ɗum noon mboɗo sikki kala ko soyna yettima kala ko yetti ɓenni woto mo yawdu hen ɗum woni ko ñagotoɗen gueno hande noon jiɗɗen ko yewtude dawrugol e nder rendoji men sabu eɗen gandi politique ko intérêt o noon wona intérêt personnel ko intérêt global intérêt wuro ma walla intérêt nokku ma walla intérêt diwan ma walla intérêt leydi ma e hoore mum goto hen foof ene dawirta e dawrugol ne hadirta niyanna kono noon enen gaga men ne tawno moni kala kono fiya ndu umata woni enen hoɗɓe e nder nokkuji ko ene Fuuta ko ene Ferlo ko ene Ɓundu hay ko nandi hen sahaji eɗen nawra politique ɗo gandanɗa hoore ma wona noon foti nawrede sabu politique wona diine politique wona kinɗe politique wona leƴƴi politique wona enɗam politique ko hendu tan arndu koko wirti tan te koko ɓennata so ɓenni ko ɗo accata kinɗe ɗe ɗo accata ha joni ƴiƴam ɗam ɗo accata enɗam ɗam ɗo accata koddigal ngal ko ɗo accata diine o hewɓe noon so tawi ene naati hen natirta koye fannu violence kala natowo e hunde ene natira fannu violence kala ko boni walla kala fittandu lorindu hen andu wonde an ka responsable wawde politique noon e wadde politique wona gotum ɗum ko gueɗal sabu ɗum eɗen jiiya hen gueɗe kewɗe ɗe gandanɗa hoorema vraiment so tawi en kalani hen hay sinan gofani Allah en lundima ɓamtare hay surtout aussi porteur de biyeteɗo ko porteur de voix ene haala hay sinno ko 5 personnes ene keɗano ɗum jiɗmi ko yimɓeɓe paama ko malata neɗɗo ko e ko manata neɗɗo ko so ari yo neɗɗo suɓa ko malata ɗum ko ɗacca ko manata ɗum ko ne tawno kala ne jiiɗa capatowi ene lay andu wonde wonɗo ngabbi hunde foof ne jiiɗa so ardema aɗa jogui hakkille waɗ ɗum analysé ƴeewa ɗum ɗo est ce que so tawi waɗama ma wot ko yencini ɗum ɗo est ce que so tawi waɗama ma caɗele jogonoɗe ɗe gusso hay sino so tawi iwani à 100%. ƴeewa noon est ce que so tawi ɗum ɗo laatima ko intérêt commune o e hoore mum wonata walla ko intérêt wuro ma ngo e hoore mum wonata kala hen ko gandanɗa hoore ma aɗa andi ɗum ɗo janggo e jaam ene wawi yencinande rendo ngo ko fotata wawde yencinande rendo ngo e nder oɗon tuma mbasa ƴewde tan kopporeje ɗe keɓata hen ɗe en tan hoorema cundum no ƴeewa exactement ko malata rendo ngo ko e ko moƴƴata e man ha joni ngoɗon rendo ko sabu ɗum ƴewata hande a wawa wonde leader taw ala wonɓe caggal ma a wawa nanede politique teskede politique taw ala ɓe jaaduɗa donc nak haadi ka cohlowo yimɓeɓe a sohlitu yimɓeɓe e koɓe cohli ko ɗum ko gueɗal kono noon hande ƴewama politique men so tawi neɗɗo ne yaada neɗɗo o ƴewata ko hollen hinde woni beele ko maabo walla beele ko ceɗɗo walla beele ko torodo walla beele ko gallunki e sa fami e ko nandi hen so tawi o woni koko gonɗa ko tan no yiɗi fo yo wa alay sago haari so tawi asko dawi ñalli tan wonɗo mamiraɓe mon pilpiltodirta e nder oɗon tuma mbiya wonde a min de somi ɗacci o mi wotini goɗɗo o mi waɗani fodde politique ƴewrataki toon aɗa yiya yimɓe ɗiɗo ɓe gonda e nder galle ɓe ndenda foyre wotere rewɓe mabɓe cuuɗi mumen takkodiri e nder oɗon tuma taw ɓe gondani e parti taw goto foof so naati e nder urne he ko mo gandanɗa hoore ma ene andi so tawi wotini ɗum heeɓi commune o janggo e jaam ko yiɗi ko ma wat ɗum ko on wotanta
ɗum men jiiti ɗum ɗo yimɓe ne mbasa rendude parti taw ko kañumen nden enɗam tawi kañumen nden ƴiƴam ɗam kam mbawa ɗum sernude gonda hen ndeeƴa gonda hen joyi ju fof ene mbadda débat e nder débat o galle o fof anda aussi exactement ko foti wawde wonde ko janggo e jaam ni e nder oɗon tuma so tawi joomum ko jogorno wadde ko wona ɗum woni ko fewata wona ɗum woni ko fewanta wuuro ko wona ɗum woni ko fewanta commune ko nder on tuma so tawi a hettima haala regui ka rewka lawol a yi candidature o holno yarata tan a andat oɗo so tawi janggo e jaam o heeɓi defol laamu janggo e jaam so tawi yimɓeɓe paayi ene mbawi molade makko saabu ɗum mbiɗen ko so ɗen piilen mo kooliɗen so tawi en bajjikinima en paayi dañen ɗo moluɗen kono noon won hen so tawi piilama ko piila kon ƴakki awdi so tawi noon neɗɗo aɗa ƴeewa candidat ƴeew guittowo on e chômage hay sinno o wawa ittidde onon foof kam wooda hen ko waɗi so tawi aɗa ƴeewa candidat ƴeew tawo en e niɓɓere watta on tigui rigui ha joni eɗo leyri woni banggue courant so tawi aɗa fiil mo gandanɗa hoore ma hakkille mum nana e banggue jangde ne tawno jangde ko famɗo suura heewa lammina saabu ɗum eɗen gandi ko gandal tawata winde watta ɗon étis uji kono humam binnagal so tawi étis uji heewi watta ɗum ko winde wadde noon ko gandal jogui aduna o so tawi eɗen piilen mo gandanɗa hoore ma so tawi janggo e jaam o tottama lefol laamu so tawi en cellani dañenɗe cafrore ɗen ɗum ko gueɗal so tawi eɗen piilen mo gandanɗa hoore ma ene reeni cosaan men woni fina tawa men janggo e jaam so tawi ñalɗi pine mbaɗi e nder oɗon tuma enenne eɗen daña ko nawɗen so tawi eɗen piilen mo gandanɗa hoore ma ene yeccito sukaɓe ɓe gandanɗa hoore ma kañumen dogata koye coftal ɓalli ene yeccito ɗumen e nder oɗon fannu ene ƴewano ɗumen golle daña ha joni ɗo pawi guite mumen so tawi eɗen piilen battowo hakkillaji e aynaɓe ɓe ne tawno gaynako so tawi durni ene yiiɗi yarnude kono hande sa yi ko eno commune aji min goto fof kono fiyandu umata par ce que en mbaɗi un peu partout e nder commune mo Mbolo en mbaɗi commune o foof ni wona un peu partout en jeehe amoji he en jeehe 27 village ɗi foof kono noon aɗa yiya neɗɗo ne jogui forage mo jogui o hakkude mum e wuuro ngo ala forage ko wonani hay 1 kilométre jomumen so tawi ene ƴogoyta ko bureau ngaji walla ƴogoyta ko sarataji bamɗi tawa noon an tan sa yiiɗi yarnude hoore ma ko probléme haala noon jawdi no joguiɗa ndi tawa aɗa jogui ko foti no wasde aɗa yiiɗi yarnude ɗum aɗa yiiɗi toppitade ɗum donc nag so tawi wonde neɗɗo o dañani ko yari dañani ko yarni o abbitto koye ndiyam ɗo waɗi ɗum waɗi noon hande aynaɓe hewɓe nana kakka mbawa yiide rewɓe men mbawa yiide mawɓe men mbawa yiide jinnaɓe men e nder oɗon tuma a aran e wuuro aynaɓe tawa tan ko rewɓe meɓe goni hen worɓe jeehi laabi men gabbima e ndiyam tawa ɗo ngol ɗo ne heewi teɓ huuɗo ene heewi teɓ ko durnirte andiraɓe kalden goonga puniɗo foti ko ajjade ene waɗe commune aji e nder Sénégal ene jogui maire uji ko gonga ene eto kono ene mbaɗe commune aji jogui ko maire ala maire e maire wona gotum so commune joguima maire noon hay hunde heɓata jottoto tan koye batte mum ɗum ko gueɗal gongal ɗimmal ngal militant ji ɗi jogoɗe maturité c'est quelque chose qui est très important woni jogade maturité ko so tawi wonde leader ma ari jaɓɓo ɗum ne poɗɗa jaɓɓorade ɗum ni ha timma kono kadi aussi leader ma wondani o so tawi leader mum goɗɗo ari ha ɗaccinoma jaɓɓima leader ma nde poɗɗa jaɓɓorade ɗum ni sa wallani ɗum jaɓɓade oto hat ɗum jaɓɓade ne tawno jeeya wuuro ngo faut qu'on se dit la vérité wuuro ngo mbiɗa ko baba ono wi ko baba mbiɗa ko galle mon on wi ko galle mum mbiɗa ko leydi mon waalo on wi ko leydi mum waalo mbiɗa tigui ko guese mon on wi ko guese mum bandiraɓe holko ɓurɗamo e nder wuuro he wona rokkatamo ñamdu omo ñaama wona rokkatamo yardu omo yara e nder oɗon tuma
donc nak so tawi wonde o ɗaccima ndeƴƴaani leader ma no ari nde enoroɗon tuma kanko yehi o sogri ko be makko walla baali makko walla kanko yehi o dawi ko dawol makko walla kanko yehi o liggeyade liggey makko o toppitakima ni e ko gonɗa e dow majjum ko so tawi kanko leader makko ari a wawa walludemo e keewal bandiraɓe ngalla woto wi wonde leader makko nata ɗon puydam ko ɗon tan fuɗɗi jogoɗa leader ma aɗa yiiɗi yimɓe jaɓɓo ɗum leader goɗɗo ara mbiya wonde hay goto jaɓɓata ko ɗum ko puydam wona e jogade hakkille jeeya sukaɓe woto jaɓe nadde e ɗum ɗon woto jaɓe aussi leader aji politique aji ɗi ene nanno on e nder ɗiɗon fannuji kala neɗɗo jiɗɗo commune yiɗata fitina e nder commune kala neɗɗo jiɗɗo wuuro mum yiɗata fitina e ceerigo e nder wuuro mum woni wawde politique ko ganda neɗɗo wondani e ma guittanama gueɗal dokkama fodde so tawi a huuɓi oto ma sa wirtimama mo dartin oto calminama ne tawno enen fuutankoɓe neɗɗo rokko en milliard wasa teddinde en cohlani milliard o neɗɗo teddina en rokka en milliard teddugal ngal ɓurani en tigui rigui oɗon milliard ne tawno ke en tedduɓe te ko teddugal ganduɗen to ɗo politique bonnan en teddugal men bonnan en enɗam men so tawi wonde eɗen gandi maire gonnoɗo ɗon o liggaki yo itte so tawi en jii bawɗo wonde ɗon guitten batten ɗum ɗon e nder ɗon tuma so on liggaki janggo e jam aussi ko carte meɗen woni kattorɗen ko eɗen mbaɗata ko enen guittata hande kala dañi ɗum pouvoir ko enen dokki ɗum pouvoir kala mo jiɗɗen wona aussi wona ɗum noon wonde nde noon woto ƴeewe hen kiddam kinago woto ƴeewe leñam leñamago woto ƴeewe hen hay hunde woto hay goto huntu on saabu ɗum on gona koyoren woto jaɓe wonde koyel ɗonne kadi mi waɗat balame wiyeteɓe ko les intellectuels wiyeteɓe hande ko kañumen goni jangguɓe jinnaɓe moon mbawa wadde on école aji ene joɓano on jamma e ñalawma ɓe ko ma cokkoya ne joɓane jangdeji mumen ɓe ko ma ndema ne joɓana ɓiɓɓe men a jangdeji mumen e nder oɗon tuma woto jeehe tan hankkadi mbatton ɓornade costume aji mbatton yiide ha joni bindi e nder oɗon tuma jejji toon exactement won ko rewda ɗon ha mbawɗon hebde keɗɗe ɗe poɗɗon hebde ɗe dans ce cas noon so tawi wonde ala ko heddi so wona intérêt commune o ari woto ƴeewe intérêt ji mum oɗon ndewa intérêt commune woto ƴeewe neɗɗo mo ganduɗa hoorema fewnani yonnani sababude wonde won ñaam golluji men oɗo wonde hakkude mon tan e nder oɗon tuma mbiyon wonde oɗon gabbito e nder oɗon fannu c'est pas comme ça que ça fonctionne ko malata e ko manata so ari a ɗaccat ko manata gadda e ha joni cuɓaɗa ko malata ko wona ko malat ma ko ƴewata ko malata wuuro ma ko ƴewata ko malata commune o ko woto punte yimɓe ɓe woto punte yimɓe ɓe politique o jarani werlodirde kaaƴi jarani yodirde paakaji jarani werlodirde korte jarani liggodirde e nder ɗon tuma jarani ƴettodirde jarani jofodirde kala hen mayɗo hen ko kañum pertata ne tawno kamɓe so tawi wonde ɓe mbaɗa métinaji ɓiɓɓe ɓe ɓe garata so tawi eɓe jaaha eɓe mbaɗoya campagne ɓiɓɓe maɓɓe garta en jii kala hen jahowo ardata ko nerviji walla kala hen jahowo jogono ko garduji rapproché ha mbayno leydi hay mbuubu memata ɗum so jomumen ne jooɗo ƴewante place uji holɗo potata wawde joɗade kolaki won hen ni ko siège uji men gaddorto e nder ɗum no jooɗo hen donc nak kala ko wawi ha joni werdede e jomum walla ko wawi heɓtede jomum koye mon heɓtoro ɗum waɗi noon goto e mon foof sene yaaha yo gembo mo foti gembade kono oto gembono haare woto gembono haare politique wonko jarani mbawen politique woto neɗɗo wasa wondude ma tan jaggira ɗum comme no ennemi ma ni woto neɗɗo wasa wondude ma jaggira ɗum comme no ennemi ma ni te kadi aussi woni militant ji ko koyon min mi jaɓani neɗɗo wonde koyel woni wonde koyel woni holɗum a wawa yaadude neɗɗo aɗa yaade mum ene hokkuma confiance ene waɗe ma confiance wonko jiiɗa e mum ko ɗum tagma aussi yaadde mum wona enɗam ɗam wona cehilagal ngal e nder oɗon tuma eyi ko jiiɗa e mum ko aɗane yi continue wonde mum ene disnodira e ma un jour viendra tan mbiɗa fiw jaaha lawol ma secret ji ɗi oɗon tottanoma ɗum fof heddo hankanti aɗa ƴetta ɗo ɗum développé walla jomumen gara lowma ha kewma walla jomumen gara e nder militant ji e nder oɗon tuma mbiya ɗum wonde kaari ko ni wayi kaari walla taw ko kaari yadata ko kaari tawa alors que an heɓani hen preuve jagga ko jomum haali ko exactement ene waɗe yimɓe kamɓe ɓe gandani ɗo ɓe payi ɓe mbayta wonde bey oruji ni wona ɗum woni ko sohla e dawrugol neɗɗo so tawi aɗa suɓomo andu ko cuɓoriɗamo wona tan duulali ɗi e luufali ɗi c'est ça
kala maire mo gandanɗa hoorema liggaki e nder commune o yo commune o ittu ɗum ɓe mbatta ɗon goɗɗo so tawi goɗɗo liggaki berle ɗum ladde gaddon ɗon goɗɗo laamu hay goto arani duumata hen ha abada ɗum waɗi noon so tawi a wi aɗa wona hen a abada tan sa renaki yimɓe mbiyanma ko ababa lobrumin c'est ça ko heddi ko noon politicien ji ɗemɗe ɗe ne beeli sa opani heɗade haalaluji mabɓe tan sa heeɗima miijota ko a watta analyse tan sa renaki pitti mabɓe ɗi jaguete ɗum waɗi noon jaren hen sesa jaren hen jaam jaam kala ko eɗen mbaɗa miijoɗen miccoɗen e tawno miijo ko miijo miccidade ko miijo ɗum noon ko arnoɗo ɗo wasiyade tan cinnoɗe surtout aussi la jeunesse janggo ko onon gonata calɗi jogorɗi tambade janggo ministére uji ɗi koye mon gummoto janggo aussi président conseil départemental uji ɗi ko onon janggo aussi maire uji ɗi ko onon janggo DG ji ɗi ko onon ɗum waɗi noon ndene hen pittali mon ndenon ndimagu mon kadi an joguiɗo kartal o ko an mbasiyetomi ko ɗon uddirtumi sababude neɗɗo arema hokkuma ujunnaje 5 ujunnaje 10 ujunnaje nogas hay to ko hasino ko million so ari omo homtirma ɗum ɗon o addananima ko gandanɗa hoorema ɗum ɗo ene deeƴe hakkille ma taw janggo e jaam so tawi o wotinima o heeɓi lefol laamu ma caɗele kewɗe tigui rigui mbawa ustade hen kala nde tottuɗamo kartal ngal tottirɗamo sababude ma yidde tan maaro ko ñamata ñamminta sukaɓe ma ko janggo e jaam fam tigui rigui aɗani rokkamo ƴiƴam ma kadi aɗani rokkamo ndimagu ma ko kanko ittata ɓoggol o waɗa ɗum e leggal dare ma e nder o ɗum tuma ɗo wela fof ko ɗo woni ɗo rewnan ma woto neɗɗo are ma ene jaguirma ko koyel so neɗɗo are ma ene jaguirma koyel jaguir ɗum ko koyel te aussi neɗɗo ne wawi hokkudema kalis taw janggo e jaam an aɗa andi ɗo mbatta kartal ma ngal c'est ça il faut paamen ɗum ɗon il faut ganden ɗum ɗon il faut teskoɗen ɗum ɗon il faut mbatten ɗum ɗon e hakkillaji men il faut ɗum ɗon aussi deeƴe e hakkillaji men à 100%. ɗum noon yoƴen kadi aussi yidde wasiyade yimɓeɓe dawrugol ngol wona enɗam wona kinde wona haydara ko intérêt tan intérêt o wona intérêt personnel ko intérêt global ɗum noon il faut paamen ɗum ɗon no fewi no fewi no fewi eɗen gandi politique so tawi woodi tan surtout aussi yimɓe wonoɓe nder pouvoir ɓe ne jogui doole so tawi ɓe gari ɓe dufi moon kalisaji tan paame wonde kalisaji ɗi on keeɓi ko ɓuuri ɗum ɗon on guuri gaga kalisaji ɗi wadde noon ko wurnata ɓesguji moon wurnata commune moon itta on e ɗeɗon caɗele ɗe ƴeewe ɗum so tawi jiiɗon ɗum koye opposant o tan berloɗe gonɗo e pouvoir o gaddon opposant o so tawi jiiɗon ɗum koye gonɗo e pouvoir o wonko waɗen ɗon berloɗe gonɗo opposant o ha joni gaddon jomum c'est comme ça que ça fonctionne donc nak surtout sukaɓe ɓe gandanɗa hoorema watteɓe influencé ɓe so gari piye ɗum ɓe so gari kaɗe ɗumen yaade ɓe so gari ɗumen kaɓɓe tekke boɗeje e nder oɗon tuma bandiraɓe hay leader aji hay darala ko ɓuuri on hay onon ko sukaɓe hay hunde jombani on janggo e jaam ko onon joɗoto place uji ɗiɓe jooɗi ɗi ko onon gonata ko ɓuuri goɗɗo woni ko goto foof ene waɗi ko Allah fese mum so waɗi a waɗi doftoɗo a hoore ma heelama hen jungo ma seɗɗi jungo ma tolkitama hen walla koyngal ma heelama hen walla maayi hen andu ko an takata ko famille ma takata janggo e jaam ala ko jomum wawi wadde so wona yaade duwoyade e nder ɗum ɗaccaɗon hay sino ko 1 million walla 500 mille so pari hen élection goɗɗo so ari hay sinno so tawi wonde ne waɗa discours mum siftortama hen ni bomo mi salmini on mi juurima on mi ñaguini on gueɗe moƴƴere so tawi haala ka wonko ñewi hen oɗon jarloɗo jaafo so tawi on ko yuɓɓi hen gandon ko gueɗal goto mo scénario wodani mbaɗo ene welda temo gongata moƴƴata ko mo pitale ardigaji mon e tamande mum ko guiɗo mon seydi mon DJ Dou alliance titonde leƴol fulɓe rewnoɗo salminde orndade e haalande on gonwole e golwole e joljole